Yebiyan koɓe Pindi TV on calminama on jowama on jettama on jarnama jetto jogiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi en garti ɗo e yewtere men wiyetede gande men ɓaleɓe jewte men finatawa e yettude bandiraɓe suuɓiɓe ardoɗoɓe e onon yeeɓiyankoɓe almuɓeɓe mo kala salminama salminago nede salminago teddugal eɗen joddi ɗo e baaɗi men miñi men ceerno Baye Sow ceerno Baye Sow noon jeyaɗo yeysatol a diwan walla barak ceerno Baye Sow ko addi fof calminaɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV assalamu aleykum wa rahmatullah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله بن رب جول مسلمين من جور من مقتن من ميعن من الله جم كسل سيد جوب مسلمين من جور ما شاء الله a jama ceerno Baye Mokhtar Sow ko addi fof kalten hannde koko fate ƴewgal denndangal rewɓe ɗo ɓe e hewɓe wadde commenté e noddoɓe lesɗe ɓe fof kalata ko haala ƴewgal ƴewgal way kono analyse ni to banggue men enen ɓaleɓe sa ƴewana neɗɗo o ganduɗa goƴƴa makko e sohla makko wawata mo gollanade hol sifa ƴewle joguiɗa so tawi aɗa jogui ɗum eyyi jo ko ƴewle kam no kewi façon ngaji kono min contre amme ko ramli o woni ramli on mbaɗatten lesdi ramli eyyi eyyi on mbaɗaten lesdi woni omantani min mbaɗatno e ko on min mbaɗata kono ƴewgal ni hene jeeya eko metti ko gollade eyyi saabu aɗa wawi ara yimɓe ha seere ma heew kamɓe fof tawa ƴewgal no teeɗiɓe saabu min kam mbiyatmi ko gollate ko fof ko ƴewgal ɓuuri hen sadde eyyi saabu ko ƴettata ko neɗɗo ha mbawa ɗum ƴewande ha to ha ƴewgal ngal tottira ɗum ɓuuri sadde neɗɗo namno ɗum enne mum yettoyde mum e enne nene mum e duuɓi mum e tottira duuɓi mum saabu enne kam ene heewi nander ɓenɗe kono duuɓi neɗɗo a ƴettati e enne nene makko ƴewana ɗum jeeya ɗum de kadi ƴewgal ni sa wonani ƴewata ñane foof kadi ko ƴewgal ngal ustoto eyyi ngal yaata ngal rostoma eyyi ko ɗum tagata ƴewgal ngal hengal tottirde neɗɗo o foof aɗa ɗum hen waɗi hen wiyaɓe heeɓe jeeye haaɓe kaala neɗɗo o haɓe jeeya mayde neɗɗo o ɗum fof ko wonde ƴeewowo o tigi rigui ka ƴettude neɗɗo o aɗa wawi ƴewan neɗɗo ƴewgal ngal wasa hollirde kalanna neɗɗo o o wi o wawa ƴeewde walla o yiyanimi tawa ko ƴewgal ngal wasi tottirde eyyi andanta ɓe mbi ƴewgal jammu ɓe mbi ƴewgal jammu tottirta koko niɓɓiɗi walla enɗi kono ko ƴewgal ngal tan koko ƴewgal to walla taw koko ƴeewowo toon ɗum toon solo ngo woodi kono sa tawi neɗɗo ko mbawa ƴeew tigi rigui kala ko haalanma hen ɗum ettataka mboɗo heewi yettude mawɓe fulaɓe walla mawɓe sannaraɓe jeso jafoɗa par ce que fulɓe fof ne jogui andu mumen aɓe kewi wiide ne waɗi ramliji ramli jollo won ramliji e saaha koyeno kikiɗe walla subaka wonen kala ko kalanma ina wawi firtade mais won hen waptuji kala ne mbaɗɗa ramli hewani firtade beelat teski ɗum eyyi mbaɗ ɗum teski min kala de mbaɗmi ramli kala ko kalanmami hen ɗum firtataka hol waptuji keɗa wadde ramli tan jiya ko poɗɗa yiide ko waptu fof mi waɗa an waptu fof nawaɗa fof mbaɗa ɗum waɗa eyyi ko wani ko mbimami ko tan sa woni ƴewrowo ɗum tigi rigui rigui ɗum feñatama eyyi ɗum tagui annen a yatante ha jogoɗa hen gandal no fewi kono sa wonani ƴewowo tigui rigui nden jogotoɗa waktuji ƴewatɗi waktuji ƴewata kono tawi ko ƴewowo tigui rigui kala de ƴewɗa a yiyat ko ƴewɗa ko wadde wiyoɓe jollo weɓani ɗum ɗo walla naggam ɓe wona ƴewoɓe ɗum kom gon wona ƴewoɓe tigui rigui tan ƴewata han jooɗo ha tampa ƴewani walla tawa en keddi ɗum wawde saabu enɗum saɗi wawde no fewi koko tiiɗi ceerno Baye Sow so tawi a waɗi ramli o a yiyani neɗɗo o saabu woni yimɓe ne niɓɓiɗa woni yimɓe ina gueɗe mum ne niɓɓiɗa mettiyide sa waɗi ramli o a yiyani hol ƴewga gongal keɗa hutorade eyyi mi waɗat liste car o tan a gatta liste car o artat liste car e eyyi kono ko ramli o tan kemi ƴewirde so hunde tiɗima tan ko ramli keɗa ƴeewi ramli tan ƴeewi ramli aɗani enen yimɓe men iɗani maɓe ɓen tani men jahanno han kaake mbasa joof walla han majji neɗɗo majjire han ɗen gueɗe yaaha ladde hen ƴewla ramli eyyi ko ɗum ɓesdi ɗum tagui enen hanti hona men jeeyi hanti han gowi ramli o tigui rigui kadi ngal gandal ngal ɓe jogui hen ni no ɗum mbawi ƴewru hante ko ɗon tan ɗum tan kuccata to banggue ƴewle ne wiye hen saji ƴewgal no foso holluma joni joni ha jiiya sa naati golle woppo ma mbasa tawde ɗum toon min ɗum heewani ɗum yiide ƴewgal am eyyi ko min kam en heewi simi ƴeewi tan ko jiimi ko
on kam mi wadat do hedum kam dum wadat tan hewan buccitaade mo hewan buccitaade kono ko hewan yewde non kono kadi jewgal ne sajjewi kadi a wadani hen weccit kadi to tirta ay il faut mbara hen kalis o do to tirde hen heewi non be ganda dum ay sa hen wadani to tirta mel wana ko taw ko dum namne sadakeji en wala ko nandi hen wala hade ma nadde jewgal wonko keblantada dum ay a welnata dum tan hen heewi honi kala ka hen jetta il faut tan belnada nen do ma tottir hay lekki nen hay lekki sa mu ari sa mu soklinde en heewi a welnata dum do ma tottok chocolata ko e jewgal ngal lek non do e a wan kam a wadana ngal lek ngal tottuma chocolon jillota dako e hen heewi tan honi kala ko ni way wonde sa ari en tay won ko jillota hen won ka ma wadaka nekol dan han paran do ma tottok chocolata ko e woni fof a jam don ko hen bangi san gayni yewgal a jewoni neddo ha a yimo a tawi bandu makko na nibbidi walla won ko wada hen walla en wadi goddum e goddum to bangi lorngal kanyum hol sifaji mudum ay ke lorngal ne hewi fasamaji en hewi lortotobe muslay ay muslay ne dum lortok babbe demde en gete en walla yebbe balimen ke keptinani walla ko wol tawi mba ligge en muslay ko dum boraade e glota muslay ko boraade no wadi lototobe lotngal daniel wala udditaare e lotngal daniel non lotngal daniel hadde ma dum lotot muslay hapara musulada hapara borada hapara ndu wal loto udditaare mada lotngal daniel e hedu foko lawul fetti ko hadde ma wadde lotngal daniel ngal ko ma wada ko ndadda goddo e hadde ma borno a buftota para e ko muslay ko e udditaare ne non ko dum adde to lotngal ngal eyi kono saw edari lotngal a waɗani ɗum lotngal ngal hen woyongal dañata ɗon jiri eyi saabu ngal tawi ko aɗa tunwi eyi toon non si ɓorenima tan hen wawi ɗu wawatano sohlire ni sifa lolle ɗe kewɗa wadde beele ko lolle yonte walla ko leri walla ko nandi hen walla ko sa ƴewoni neɗɗo o ganda oɗo ko foti lotade ko koma timma naggam o walla yimɓe foof poti lolle eyi yimɓe potani lolle saabu yimɓe ne ceeriten fewi saba kadi wondo kadi wodo fotabe wat muslay o aden fotabe wat muslay ben ko won ko gondi wat fotbe wat uddita ko oddebe de ko heewi hen odda neddo hay wasde juul tan hen odda neddo taw anda e ko to non to ndarata neddo sa dum fo sa dum tawe neddo hen a dan neddo wata dum ha lota dum lon ngal ko balde jeedi di lotate e sa lotem haddi balde jeedi de gas ma yi resulta insha Allah hutortoɓe bindi gummotoɗo ñamono pay nano so wiyama yo naɗa waɗa balɗe jeeɗi walla balɗe jeetati na waɗa sahaɓe mbiya aljuma lekki memetake walla jofne muɗum walla won hen leɗɗe goɗaki ɗum an lorɗe ma ɗe ne goɗi aljuma walla goɗaki eyyi ne goɗi aljuma lorngal dandel lotitake aljuma ayi ɗumum ala lorngal dandel lotitake aljuma kono noon jogui lorɗe goɗɗe lotete aljuma eyyi kono tawona lorngal daniel noon tawona daniel eyyi ono musla en udditaare en ndiyan kay udditaare en woni aɗa wawi lot aljuma kono uddit lohno lohngal daniel ala hen won wiyoɓe lohngal ina yaawa kono noon so yeehi ha balɗe jeeɗi ɗe gasi tan ina heewi lebbi jeeɗiɗen walla jonte jeeɗiɗen tan kadi darto eyyi ɗum ko tawta ko leɗɗe heeɗum eyyi aɗa wani hen wa leɗɗe ɗe biltat kecciɗa ta ɓooya heeɗe jooro leɗɗe biltoje e leɗɗe joɗɗe eyyi eyyi te han mbaɗɗa ko hono mutteki sara honnolde en walla jeeɓe en walla gueloɗe en jaaɓi gueloki e sara honnolde eyyi eyyi tawi ko ɗen mbaɗɗa ɗen kam ɗum ala yahade haɗa heno daro eyyi kono annene sa lootema nene so yeehi ha tumunoji kadi a lottoto eyyi saabu ɗum yaate ɗum ɗum ɓorɗo par seeɗa seeɗa kono hadde ɗum ɓorde noon aɗa hen wawi dañke heewi aɗa hen wawi nata ganduɗa wore ma hasi ɗum ɓorina yaltata eyyi aɗa hen wawi dañke heewi saabu a udditoto a feeñatta o derma feeñatta won lotoɓe lotoɓe sar hondolde mbiyata ko ma gona e dow wande walla gona e dow toccode wonen kadi cuɓoto ko subaka law walla ko kikiɗe an holle ko keɗa wadde eyyi min kam so min si meɗama loto a ɗum ala darade e wane ɗum ala kono daro laaɓi tan eyyi mbaɗa wawi totte jaaha kala ɗo mbawɗa daro yo ɗum laaɓ tan lotoɗa kono sar hondolde nde wona ɗo mbiyanmi mbiyan wonen mbiyan makko sar hondolde wonde e wande walla wonde e toccode sar hondolde kikiɗe ina natta walla subaka ina yalta eyyi kono tawi ko lotngal daniel aɗa ni ko muttiki sohla a muccitki dariki sar hornolde a muccitki e sardariki sar hornolde kin sohla muccitki dariki e sar hondolde woni motoki dariki pour que sar hondolde ɗo woni
sar horno ara don hoddo don mutteke he kin mutteki sokola e don lo ngal ngal ettete e wala jabi wala jabi wala gelode e gelode kam gelode kalistan wa gelode kalistan kono no wadi secret jahi battide hen e kono no wadi mawo men be batta en secret mi joni jolay otan ya ay ladde ha wotan ya mawdo e do wala do tan wana kam tolni jiatano wacce gelode ha gayna tan jega wada hab e no wadi kono o tay ko lorngal kam il faut mbada hen wada ko mbada hen mbada hen secret hen wadi let funni let badde tin hen to bangi ittude ledde e mel na jogi wodaaji wala na jogi nyaldi nyaayeteedi di nyaayetaaji e na jogi nyaldi bil ittirde ledde saka ette ledde ngettata ka altin wala alchemist altin alchemist hay lot ngal dum sokeli saka da loto tammirta ka altin wala alchemist ala e altin wala alchemist ko dum tammirta e den nyaala de buri wel lotaade den gittoyte ledde den min gitti yahno ledde e den nyaldi bil olon jeba pindi tv a yewata mon wetene gande men balebe fena tawa kodo men ko badi men sel men a cierno bay so mo wala bak e diwana risatol cierno bay sen gati joni so tawi a loti neddo go a loti mo didi ko cikkuno da kon kenda wadde ni yahani wuditande na ngaki seda hol sifu goddo mo beydanta mo ha wawa danje ko yidi ko e mi yewana ahmatan tawta ko won ko woni bonna he ndutta kala jiyawal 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 ahmatan dum anda ko woni hen eh te won ko woni hen itte kono ay neddo on se baddo dabare on nene mitti dum lot nen tawe ko baddo dum nene dum ittete tan dum para humbe hen dabare hen gede ne lo ngal kala ka kala da loto arara bonna ma gitta ko woni ko hen fufa lab dum wala lotade bay mo tan bele bandu wawa haade tan taw wana liggeden wala nangamen taw woni be hono balli mon bay ei tayu non badi sa loti tan iwa ei tayu non be sa loti accen tan iwa Allah walle so tay ko longal golle non wala ko nandi hen holno waye la longal liggey ei tayu ko longal liggey dum ko sa anni liggey o en wadde ledde to totta joomu buro so o rema tayu ko homre en firtoto ei tayu ko homre en firtoto hen wadde kadi e kumi badete hen jati il faut sa wadde ittoto e fitta won udutana banda be pamirta joni gatane e dawal men cekital da non cekital koko anni njaybe sisi be jakbe jengjengbe ko ko woni ledde ko faate ngwaako heewi namne mum heewi cadele mum be mbima na wada efe woni na wada batte hen sahaaji won ledde do huuto dum tinaa hoyama woni gogo sa natti wadde natta wonde wala usta dole ma so tawi ada jogi dum an hol sifa ledde kewda huutoade e hol sifa no huutotoda ha wala neddo taw wata cadele alhamdulillah ledde ngurago de hedan cadene feewi hen heewi han hon trappe de hen heewi ho trappe nen feewi ko ne hedde cadde eyi neɗɗi na wawi totta leɗɗe ngoraago tawa ɗi gona mbawama safuru saabu neɗɗo sa ɗum totta leɗɗe a ƴeewa tan ganduɗa o leɗɗe mbawi ɗum safuru saabu neɗɗo wonɗe heeɓi yata sa ɗum totti leɗɗe ngoraago ɗenne ɗi mbawa moƴƴo hay ndega eyi safarade noon ɓuuri moƴƴo ko safarɗa hadde ñebbo ɓendo ma eyi ɗum ɓuuri moƴƴo kono so tawi ko leɗɗe ngoraago kam min jogui hen leɗɗe simma ɗe totti sa ɗe wooɓi hadde balɗe jeeɗiɗi ɗe timmu firtota ha laaɓa to so jeta kon sellirata jeta kon sel saabu ngura goko ɗaɗi en ɗaɗɗino ko kamɓe dañata kamɓe paɗɗoto kamɓe jakkoto cukka wolloɗi maayo eyi ɗum foof so ɗen leɗɗe sa ɗoɓli kono ko leɗɗe kaɗɗe noon metti woɓde wona neɗɗo foof e ɗum saabu wonta ko leɗɗe kaɗɗe eyi sa woɓi ɗum foof ɗum firtoto leɗɗe kaɗɗe won wiyaɓe kadi leɗɗe kaɗɗe ɗe docteur ɓe mbima saaha leɗɗe kaɗɗe ɗe ina iyota ha addude ko wayno fiji ɓooƴen en jafɗa e ko nandi hen ko jaɓotoɗa ɓen eyi ɗum ko comme anda leɗɗe aɗen kala ko jiiɗa ko gandal ɗum gandal idi hen eyi kala ko anda sa hen gollema tan aɗa wawi yakkude walla lora joomum eyi kono tawi aɗa andi on cafrirta ɗum aɗa andi leɗɗe ɗe a tottat ɗum waɗa traitement kalna ɗomno foti woɓrude eruji ɗi woɓata ɗum si woɓi ɗum firtota ha laaɓa kono tawi anda sa waɗi woni foof hen hen wowi gonoji kawtal fanniyankoɓe safruji ɓaleɓe to bamako laamogo leydi Mali e kawte bannoɗo e Dakar laamogo leydi Sénégal ɓe gonɗini gande men fina tawaɗe koɗe gande gonga kono ne jogo sifaji wasa andude leɗɗe ɗe e wasa wawde ɓedde no yardete ene ñamirte woni postologie noɓe kewide eyi gande men enen ɓaleɓe ɗo ɗo gondo nen ɗon haaji oni heddoto ko yimɓe jaɓatilaɗe walla ɓe mbasaɗe jaɓatil
kono gandal gal nen do wonda haaju gandal ewata ka neddo wasat jangu kono gandal kam ewata e ma men ko kontra hanno ko ledde nen do haaju woni be don be dum be jango be dum e be yebbe dum be Allah natti hen ben bin dum kum tora haaju woni jaman men han non hen dum hen dum hena dum metti liggoro hen metti dum safnir saba jaman o hem metti da han leggo cierno kon fe e saba hen hewe ko woni hen be won do wore be nani dum nani dum fe sab min hewta ngarem do ko meddo nana halul haaji kewdi serem fof aden bonbe kam bonnata mojjobbe e ko ha woni fof kewa hen hanne aysene ari cierno holata ko e tawda kina mu jogi e hena mu wahe jogo holare kalka ala holare non dum jarana de kadi anata ciernen a jewat dum hanganda hanganda ha parando amuna sab won go ko woni fo hen hen ari na do mona ciern borno wod jodo hal hal ciern e hen bonno en bonno hen kee bangale de men won wiobe chambel goel ina yaawi be mbima do ki ngoy be yaawde be mbima ledde jaabe be banyoji be yaawde be mbima gijile be yaawde e ko nande hen an hollede keda hutuade hay sa halani ko mbadata hen ko hollede pula wad hutuade bangi waago buray mo hotara de ko mutti ko sara horno liki e jaabi jaabi ki jaabi mon ke sara horno liki jaabi mon ke sara horno liki ay tawe ko nedda tan ko sokole ko danyal e udditare fendi dum tan meddo way hon ajam yebiyankobe pindi tv kodo men wonno ko musudo men cerno bayso cerno bayso hol kongol panta e almobe ma be ganduda ina kolima an fo wonde sukata bangi dubi modor bangi hagil taw ko an cubi kala ko jangdido men e kala ko cogli ko e ma pawi jikke o hol kongol panta e mabbe e ka yettode Allah tan no feewi yettode Allah no feewi e yettode be kambe kambe jogibe am jorto joddo e yettode Allah no feewi non saba jogede jor du webani e hebeneni ko Allah waddi be ko am yalla wat Allah ta yaakar mu en amin amin e kala ko be jellato be ngari am yalla yo taw adumi do amin amin e kala almodo hen kala ciernum almodo hen ara yalla yo taw ko on won ciernum e ajam non yebiyan ko be pindi tv en calmini kala kala en jani makala kala yorto me gande men balebe finatawa ko ciernu bayso ko do katen ha nyane wonde so Allah lamdo jabi